Émission Mon Pineweti avec John Tado Fulbe tous les lundis sur Khodri TV. Émission Mon Pineweti yon tido e Khodri TV. Émission Mon Pineweti avec John Tado Fulbe sur Khodri TV. Émission Mon Pineweti yon tido e Khodri TV. Yon tido e Khodri TV. Odondar Khodri TV. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe jiidaɓe jeydaɓe rendaɓe gurdam fulɓe fullaɓe barke yaroɓe kaddam toftortoɓe ɓiraɗam woɓe fode kilami dow kaggu siki ala en calmini moni kala to woni kala ɓe wondi kala en calmini ɗum kadi calminali tedduɗi calminali urɗi calminali belɗi nokkata ɓuuri woddude e ɓerde en jetti mbajjiri wurna jarne sellina jarne ñawna jarne waramane en julene lala makko Muhammadu burnaade windere jol makka mo yimbe jinneji tagra sababul mum en paggi manoje jettoje faade nene baba ndi tawno ko bobo dañi fof yo yettu Allah yetta jinnabe en calmini gorko e debbo suka e modo butto e cewdo jole dabbo bodejo balejo hay goto en gaccani en beltima no feewi kadi en calmini équipe Khodri TV ko non tigi en calmini bandiraɓe wattuɓe men haqqille nde tawno en ji commentaire ji machallah weltare waɗi en gaƴa ɓe no feewi en bitandeɓe jokkar kadi heɗade e hettade jewte Khodri TV inchallah ko non ko giɗo mon sehil mon musidɗo mon ɓinguel mon baɗiragel mon miñiragel mon Thiamel Diallo debbo mahayme jeere jeege to garta jiiɗa ko tan jewna walla mbiyen jontade fulɓe siki ala pular ni heewide salade adi ɓuri firtude adi pirto adi ronkani ñamde jiba en gari wadde yewtere men Pineweti ɗo e Khodri TV siki ala yewtere men hande jiɗɗen nayirade ko oɗo banggue hande noon mbiɗen yewtere men jiɗɗen nayirade ko fati kiram français wiyata ɗum jalousie premier point ko kiram deuxième point ko hasidagal nde tawno so tawi a haali kiram la budde kala hasidagal nde tawno woɗɗodirani sanne mbiɗen noon ko kiram Allah subhanahu wa ta'ala o wi ko kiram moƴƴam ene woodi kiram waɗi ko moƴƴam e ɗam moƴƴani nde tawno kala haala fof waɗi positif no waɗi négatif sikki ala kalen kiram moƴƴam ɗam so tawi en gayni garen kiram bonnam ɗam kiram moƴƴam ɗam woni jiya neɗɗo hono ma Allah bamtamo Allah rokkamo machallah o daña dañal o mona maha galleji makko o mona jakka hen endam o mona yaha makka o mona waɗa hunde fof Allah rokki mom o mona hutoro ɗum mbiya mi ñaaguima Allah subhanahu wa ta'ala yo fanden ko jogi ko kono boɗa ñaago Allah de rokkatami hono ko jogi ko mbiyen ɗam ɗon kiram bonani de tawno pular ne heewide neɗɗo hirat ñamba holko kirata ñamba koko moƴƴi ko so tawi a yi oɗon neɗɗo nana wiye ko kanko de ko moƴƴo kanko de ko jokko e endam moƴƴere ene haala e makko an de an neɗɗo kira ñamba no wayni jiɗa waade noon mbiyen ɗam kiram bonani nde tawno so tawi aɗa hira walla so tawi aɗa ñamba so tawi ko ñambata ko ene feewi ko kirata ko ene feewi ɗam kiram caɗele ngala e muɗum mbiɗen noon kiram kadi ene nana hakkude debbo e joom galle muɗum nde tawno kadi pular ni heewide so tawi a yiɗi a hirat kono noon kiram ene waɗi kiram ɗam ganduɗa kam ko ɓocca ngaago so tawi aɗana wonde joom galle ma aɗa foti hirde ɗum ko normal quoi ko joom galle ma aɗa foti hirde ɗum kono kiram ɗam yo waɗ muhim c'est à dire yo waɗ sens mi wonno kiram heewirta hakkunde debbo e joom galle mum confiance o majjat firti ko a ala e gorko joom galle ma o confiance parce que so tawi a jogima e makko confiance woni kiron ɗa e kon a hirata ɗum en ƴeewi debbo hira joom galle muɗum e bolle puyɗe parce que en ƴeewi to aduna o tolniɗo wone worɓe nana kira rewɓe mumen ha ganduɗa jogota ko WhatsApp to aduna o tolniɗo WhatsApp ɓe jogota parce que gorko wiyata so tawi ɓe dañi WhatsApp ɓe kaldate worɓe yewtan ɗum ɗam ɗon kiram en ji kadi
téléphone ngaji gaddi caɗele kewɗe par ce que en jii hen ceerde e fof la hakkunde debbo e joom galle muɗum kiram kam wawa wasde wonde ɗon nde tawno ko jeyɗa aɗa foti hirde ɗum kadi ko jiɗɗa a hirat ɗum kono noon wonno kiram no heewirta tan mbiɗen confiance o majjat kadi so tawi tan dewgal ala confiance foti ko mere hakkunde neɗɗo e neɗɗo hoolare ne foti wonde ɗon ko noon tigui en jii kadi ndeysan woni heure uji ndeysan debbo walla gorko taw ñifani téléphone mum 2 heures walla minuit ga message ara téléphone neɗɗo debbo walla gorko message walla appel taw ko erreur a faami mais ha hirde kira ha ceera ɗon debbo ma taw ko mere taw ko erreur woni ɗon taw ko mere en jii ɗum téléphone ngaji gaddi ɗum kadi en ƴeewi hay appel aji woni rewɓe walla woni worɓe so tawi téléphone joom galle ma soni a ƴettataɗe mais ma ƴeew numéro ƴetta numéro mbaɗa ɗum e téléphone ma noddita on ƴeewa ko holi on donc ɗum fof kadi ene adda caɗele ene adda accusation ngaji taw wona noon wayi ene adda caɗele ƴetta ɓernde ma aw ko boni ƴetta ndiyam bonɗam pawa e joom galle ma walla pawa e joom suudu ma taw wona noon wayi en ƴeewi par ce que téléphone ngaji so tawi tan en mbi eɗen mbatta ɗum e gurdameje men téléphone ma so rewi normal ni téléphone ma jogo téléphone ma joom galle ma jogo téléphone mum so tawi on jiiɗi foftude mais woni sahaji eɗen je erreur aji ne gara taw jarani ko probléme téléphone kilay esthétique hay profilage hay fof taw jarani quoi ɗum fof ko kiram waɗi noon donc kiram wonto foti hadde neɗɗo no wawi hirde kon yo hirir haqqille wasa wonde kiram puyɗam par ce que woni kiram ko puyɗam kiram nde wawi hirde debbo ma ha kira ɗum hakkude mum e miñe aɗa andi ɗam kiram c'est trop ɗum ɓurti donc yonti yimɓe ƴewto koye mumen no feewi en jii kiram hakkude sehilaɓe nde tawno eɗen mbawide eɗen jiya rewɓe ene jaada taw eɓe kirodira nde tawno ko Allah tagui fondani no Allah hokkirma mbadima e fof la kono en jii yimɓe eɗen jaada eɓe kirodira wonde oɗo ko o ɓuuri amen yontede walla oɗo ɓuuri amen yodde walla oɗo so tawi min jaadi ko kanko tan yiyete minen min jeetaki ndeysan rewa ndewa hirde ha hakkude ma on bona nata yadude mum holko saabi ɗum wonde no wayni a wayani noon ɗum fof kadi koye kiram jeeya donc so tawi eɗen mbiya kiram tan kiram ne heewi fannuji ene heewi kadi to arata ene ara ha e liggeyaji aɗa liggo e société aɗa wonde goɗɗo aɗa watti haqqille ma e makko kanko de place mo daño o fota dañi ɗum ko min foti dañde ɗum walla mbiya kanko de e gardiɗo amen o aynaɓe mbaadi ni gona e hirde mbiya an ko an foti wadude noon e directeur mon walla ko nandi hen firti ɗum fof kadi koye kiram jeeya kiram ene heewi fannuji so tawi en mbiyeɗen kala kiram ɗo mbala tan ki ala joni garen e deuxiéme point o ɓey ko noon deuxiéme men point en gaare deuxiéme point o mbiɗen ko hasidagal wonko pulaar wi moma hani hoore o wawa fusi ɗum hasida kadi haɓata koye Allah beele noon hakkude Allah e jiyaɗo mum hare nan ɗon so tawi Allah windi a fompi o windiri a fompi aɗan no wattito wadde o fompere o winda laaɓodiren ɓerde aduna mo jubbi ko gasata mo ɓafti ko gasata ala ko gasata so wona laamu Allah aduna noon ko mbomri garɗo fof ƴamat kono suddata mbiɗen hasida noon ala e sago muɗum tawno en jii woni yimɓe nan ɗo ha heewi ala ko rafiɓe so wona ɓerɗe ɗe ko ɓaleji kurum to jiiɗa fof ɓernde nanan wi kurum yeeso ngo en surka mi yiɗa tina nden wonno ko mi yiɗa pina mi yiɗa tina kono joni mi yiɗa pina sa yiɗi tina je m'en fous hasida mbiɗen hasida ƴeew hasidi yiyata oɗo nana Allah nana ummina ɗum de Allah nana ɓamta ɗum hasidi wiya oɗe ko dañi ko fotani dañji ɗum ko min tan foti dañji ɗum hasidagal noon ɓooyi wona hande fuɗɗi kono noon an bandam ƴewtide hoorema no feewi
so tawi amayi janga ummima ada huccita e Allah subhanahu wa ta'ala holko kalata ton nde tawno be bi sa juula hori asaki ma muddi bernde ma labani ko zero hay ndiga firtani nde tawno be bi neddo ko bernde ma woni fof yewi ndisan hasidagal holno wadata an kasitin do neddo hoto dañ ko moji ko yew an ndisan adani fooja adani gasi ha labda cer ay on mo kasidanta dawo ñin fo Allah na bamto dum ñin fof an be do yaaruti ceggal hasidi jonti jewtoda hoore ma hasida yew jiya odo nana bamti tan jaha biya odi no wayni o fotani wade no min futi wade non jaha to cerno likkodamo yo hangi walla yo mai an dum holko nafan ma an dum hol fop nafan ma jiya odo neddo no wayno feewi joododa da bonniramo o kay ko ni way o kay ko ni wati ti harmeji jeedidi ko mbiyata ko ala e makko dara wana hen gonga an ada joori tan ada fewno hoore ma tan ada bonna yimbe an hasida odo aduna mo gonden non Allah joni natti nyamlirde tawi a wadi ko moƴƴi jobeda ko moƴƴi so tawi a wadi ko boni jobeda ko boni sikki ala non yonti yimbe ƴewto berde mumen de tawno neddo ko bernde mum yonti ƴewtoden berde men an hasid jarata tan ko jaggal a yarata yeso jamais a yarata yeso Allah adi haldi dum an hasid biya hay goto dañca hay goto fotani dañci ko an tan ya dañ an tan ya few an tan ya wayno moƴƴi heddi be yo mbano boni Allah liggorta ko non dum nan hasida ƴewto hoore ma no fewi ko non bandiraɓe on calminama kadi on juurama on beltanama en calmini don gawmen Abdou Thiam gonno ton to Radio Fulbe International en calmini mon juurima kadi mo watti haqqille makko e yewtere nde sikki ala o mo hetto yewtere nde no hanirta ni en calmini mon juurima ko non kadi calminirten Tidiane Sow gorko mo galoyo en calminimo on juurima en beltanimo en yagal mom Allah moƴƴere mama Diary Sala salminama machallah ada watti haqqille ma no fewi e Hodere TV dum non min calmini min juurima min beltanima min yagal mama Allah moƴƴere ko non tigi mbiden yewtere men ari ha do de tawno ko weli ma gas ko welani ma gas ala ko gasta so na laamu Allah dum non en bi aadi mina mon inshallah ko londi so hawre welede geno do e Hodere TV yewtere men pine weti inshallah dum non jamto jamta hakkunde do e lokken nyalde do jam ciao ciao odon dal Hodere TV ko teddungal pulaagu windere Jamil Diallo debbo mo haymeddaɗo kalitirteɗo jontaɗo fulɓe keeya golle tawi ko yewtere mum woni émission mum biyeteɗo Pine Weeti à partir de 10h à 11h sur chaîne YouTube Hodere TV. Kettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Hodere TV to gonɗon kala en calmini noon giɗo men sehil men Didier Laye e dendagal bandiraɓe ɓe fof hettotoɓe yewtere Jamil Diallo jontaɗo fulɓe Pine Weeti fulɓe pinen weeti pinen weeti e jontaɗo fulɓe Jamil Diallo Hodere TV pinen weeti
Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, Bien Afrique, Europe, Asie, Australia. Yebi yankobe. Yewtre jontado fulbe. Sen YouTube Hodere TV. Yande altine. Waktu sapa woni 10h, ha waktu sapa gobo woni 11h. Emin ñaago yo Allah ɓamtu pulaagu walla pol seede pulaagu min jokkondire debbo pullo min jokkondire dijelaay bandiraɓe gollotiɓe kala waajibu lappol seede pulaagu min gadda hen ballal amen nde wonno darde amen ko tati siftinde e